weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to cide to cenel to ɓoggue to hudallayi to murtogal to ŋoral to hudallayi to beelel urguel to dara halayɓe ko on takkusan juula ha to darul haramayni sharifayni to almalegal almadi dakar ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ko fo hitande hikka nde hollirama tigui saabu kay ƴellitgol mborosa pour coronavirus pomirgal ala hikka moni kala wiya ko yo wat pomirgal e nder galle mum ha joni to nder leydi Mauritanie ñalawma hande a partir de altine hande laamu ngu holliri tigui wonde kuulal hittolelo puddoto nongal 0 heure fuddoto hankkadi ko 22 heures woni 10 heures jamma ha 6 heures subaka to leydi Sénégal wiyeteɓe Baye Falen ɓe ndendini ujunere nogas jeetati layye ɗum tigui woni koɓe nawani khalifa général de mourida hono Serigne Mountaga Mbacké ha joni to leydi Sénégal en teska tigui oɗo saaha to yonti accident ji kewɗi eskidaji ne ɓeydo no fewindira leydi he to leydi Mali gouverneur Nara e commandant zone Kati jabbi koyɗe men ɓe jettima nokkuji to base tawa kay société ATT Mauritanie naɓe société Covega chinois ji tawetenoɓe nder leydi Mali société ji fewnoɓe lawol to janano to société janano ñalawma aseda ɓennuɗo to leydi Burkina Faso Jean-Luc Mélenchon ko lunde yanke ko sarɗi yanke nder leydi France gaddiɗo landa wiyete ko France insoumise o waɗi jillu makko to Burkina Faso o yettima ha to monima Thomas Sankara kabaruji men jolam jaɓerima jaaha to leydi Danemark ha to leydi Allemagne bisimilla mon e ketki hoto dirte joni jañode. Julemo wuuri ɗanniyankoɓe ko ɓattake ummorade e ceerno Djibisi faade dendagal kileneɓe mum faade dendagal hettiyankoɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djibisi ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djibisi ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala bawɗo listihara moƴƴuɗo longal joguiɗo istijab ha timmi ceerno Djibisi ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirola omo jogui fannu sa ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e tati rafin yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e jeenayi rafin yalta ma ha laaɓa ceerno Djibisi ko labɗo reedu malaɗo wune so yennama ka miskino safru ma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seyɗineji bakliti hoore mum ha haɓɓa walla o jeenowo bargal ceerno Djibisi ene jogui base mum to leydi Mali tawate donc min yikono wiye Samba Sy numéro téléphone mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djibisi kañumne tawe nder nakcor lamorgo leydi Mauritanie base makko ne tawe to leegal bitegal nettek sara jeeri nettek numéro makko ko 47 22 80 84 ceerno Djibisi ko labɗo reedu malaɗo wune omo wiya kadi dendagal kileneɓe makko kala jiɗɗo wannede listihar ko indema inde nene ma ɗaccata o haalanma haaju maɗa ha cikka nder ɓerde ma hooɗi ceerno Djibisi ne wiya dendagal kileneɓe muɗum kala garowo yo addor nokku to waɗori ayiji mum e safaruji muɗum ceerno Djibisi komo Allah luɓiri hande gandal ene wiya dendagal kileneɓe mum noddoɓe kala saaha ronkoɓe hebdemo yo mbaɗ insisté mawo med ƴettude ko hewrede tan ceerno Djibisi ene wiya en mbadden dando faade makko maître Adama Baldé ko wittiyanke ko safriyanke ko gendiyanke maître Adama Baldé ene wiya dendagal hettiyankoɓe mum e dendagal kirineɓe mum omo wiya on juulimo wuuri yon juul kewɗo
maître Adama Balde ko jogiiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni maître Adama Balde caggal nde waɗi tour du monde o atti nder leydi Sénégal o waɗi tour Sénégal e oɗo saaha joni omo tawe to Mbacké to leegal biyetegal Mbacké dimbu woɗɗani darala baali sara galle chef de quartier ɗo maître Adama Balde ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola omo safra ɓen wonduɓe dabruji weddaɓe korte ronkuɓe hebde kayitaji ɓe arsigaji men uddi omo safra ɓen rewɓe wonduɓe gorko seyɗani ronkuɓe rende dewle omo safra kadi worɓe ustoraɓe gorago fiɗaɓe e joguiɓe caɗele gorago kala maître Adama Balde ko pirowo koyɗi bawɗo golle mum tigui tigui maître Adama Balde ene wiya dendagal fulɓe dendagal pulago kala yo yimɓe dutto e ganni mumen dutto e finatawa men moni foof yo nanggu finatawa mum ha tiiɗa moni foof yo toppito ganni mum maître Adama Balde ne wiya dendagal leñolngol moni foof kala ko neɗɗo waɗa yo yurno so tawi nataɗen ngal yurno saɗa nata hoɗande yurno saɗa sooda galle yurno kala ko neɗɗo waɗata yo yurno maître Adama Balde kala jiɗɗo hebde ɗo ko ɓuuri labde numéro ji makko fixe bureau ji makko to ɓuuro men wiyetego Mbacké ko 33 976 12 00 so tawi noon ko jiɗɗo hebde maître Adama Balde to banggue WhatsApp walla numéro ji makko téléphone portable mbatta ko 960 mbatta ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 351 77 23 maître Adama Balde ne tawe kadi to YouTube to hello YouTube ha to Facebook kala sa yinadi toon a wi maître Adama Balde jinganen fulɓe ma yi toon gueɗe paydude no fewi ɗe o gollata maître Adama Balde komo Allah luɓiri hande gandal mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine 19 lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbirno ene gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani ko hoorejo leydi ndi omo tijjino tigui e jillu makko privé ñande aljuma nogasi tati lewru juillet no gonɗen ɗo ngun jillu noon ɗaminno wadde ɗum koto atara nguna jillu noon haytinama e oɗo saaha joni woni tigui waɗama annulé tawa ayla ko haytini ɗum e oɗo saaha joni so wona teskede kay e oɗo saaha joni ƴellitgol mborosa coronavirus ene teska noon hoorejo leydi kala nokku to heewi yaade yimɓene kewi wadde jabbugal e oɗo saaha joni noon kanko hoorejo leydi ndi o yiiɗa tigui pottitte kewɗe mbaɗa kam kay anje sarde oɗon dabodiral oɗon mborosa biteɗo coronavirus nawannomo toon noon ko tawtoriyede kay e ardade cérémonie tawa ko jaltugol ndeɗo haralde koninkoɓe tawa kay ɓe martaba officier ji fonnoɓe yaltude heblaɓe heblo fayigonin no fewi fonnoɓe yaltude e oɗo saaha joni ha joni kam kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie commission halfinaɓe ko fate rewedade coronavirus o to yarata e nder leydi he caggal nde ɓe jooɗi aleda hanki o ɓe teskima tigui mboroso ne jellitino fewi e nder leydi he tawa kadi koye wempejere tarbire woni 3e vaca koye ngan sanga noon ɓe kolliri tigui wonde ɗeɗo peeje ɓe ƴetti peeje ɗe ɓe ƴettiɗo noon ko holliri tigui wonde kay e oɗo saaha joni ñalawma julde tijjaɗo e nder leydi he ñande alarba garowɗo o wonde kay ko fati pumirɗe ponnoɗe wadde e nder jumaji e jamaji ha e booɓe kala ɗen pumirɗe kayti moni kala nde pumata e nder galle muɗum ɓe kalan ɗon kadi ɓe kolliri kadi wonde kay couvre feu puɗɗotonoɗo 0 heure woni minuit à partir de altine hande o ɗum wattata fuɗɗade ko 22 heures woni 10 heures jamma ha 6 heures subaka foof noon ko gam yidde kay falade caragol oɗo mboroso biteɗo coronavirus ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen goto e Mauritanie naɓe gollotoɓe ATTM taw ko société halfinaɓe ko fate fewnugol laaɓi taw ko biftonoɓe e nder leydi Mali ñande aseta ɓennuɗo jayde leydi Mauritanie goto jayde li kolleri wonde tigui o woppitama walla o waɗi haalande faade e koreji makko ɓen noon andinde ɗumen wonde kay o ɓiltima e juuɗe ɓeɗon waɗa boniɓe kanko on noon kanko kolliɗo noon holliri tigui
o wiyete ko Abdallahi wula Sherifi o jibina ko hitaɗo ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi to wiyete ko bonni e nder hoddela harbi haɗani noon losgoji laamu ngu nana jokki losgoji mum ha joni beele kay andude so tawi ko gonga kay kabaru o ne woodi so tawi o paama kadi hollo woppira yidde andude kadi ko fate battaneɓe wondunoɓe hol biftiɓe ɗumen e holko biftata e holto keedi oɗo saaha joni ko jande leydi Mauritanie holirɗum ha joni kabaruji men e on fannu keɗoɗen noon hono ñande ñalawma o noon ñande aseda ɓennuɗo nde gol jungo jango waɗa Mouhamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi ƴetti noon téléphone mum o noddi nanɗo makko sehil makko hono colonel Azimi Koyta ko hoorejo leydi Mali e oɗo saaha ɗo erima ɗum nde wawata kayde laamu leydi sende Mali laamu leydi Mali dartono doole mum ponno beele kay ɓeɗon dendagal ɓen naggaɓe ha tengti Mauritanie naɓe enen goppitene kiisi ko ɓuuri yawde e yaccade Mohamed Wula Merzougo ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaktingol laamu woni ministre de l' intérieur kankone alede ɓennuɗo aleda hanki o yettima e galleji ɗiɗi taw ko ɓeɗon ɗiɗo galle ɓen ɗiɗo biftaɓe e oɗo saaha joni gollotonoɓe ATTM biftaɓe tigui nder leydi Mali o ari noon ko duwinde hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh Al Ghazouani addimo toon noon ko yidde sembitinde e duwanade kureji ɓen kay andinde ɗumen kadi wonde laamu ngu nana darino doole mum ponno ma ƴettu peeje peccor kala ha ɓen mbawa woppitede ko ɓuuri yawde e yaccade mbawa artude e nder famille aji mumen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e dow lawol ummade Nouakchott faade Rosso to nokku to wiyete PK 45 ko accident musɗo waɗi toon ñande aleta hanki kijiɗe ko oto tokoso mo hinde marque mo hinde Renault 21 jawɗi kañum tigui jollunoɗo yimɓe jeegomo ko kañuma ferɓodiri e camion goto mawɗo pannoɗen dari dow lawol to PK 55 bila o noon hollirama tigui yimɓe tato mbasi hen pittali men tato wonɓe ɓe noon mbarmi hen mbarmande musɗe no fewi kanko camion panɗo o noon darinoɗo dow lawol hollirama tigui o waɗani ko wiyete triangle hollirde tigui wonde ko panɗo kanko chauffeur Renault o ne o yayrano hen jaam o ardano hakkille ko ɗum saabi kay oɗon accident ene teska noon e saaha julde accident ji ne ɓe ƴellito no fewi e nder dow booli meɗen kala gendarmerie leydi ndi nani on nenne tigui habaru ko ɗon e ɗon ɓe mbawi notitade hen ko kamɓe ni mbawi ƴettude dendagal gañiɓe hen ɓe kala ɓe gartiri ɗumen to hôpital mo Nouakchott ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulara Mohamed Ahmedou Moydi ko ministre de l' équipement et des transport leydi Mauritanie aleta hanki sappo e jeetati lewru juillet o waɗi jillu makko to chantier pewnugol laaɓi ton ɗon ko e lawol hakkude Boutelmide faade Elega taw juutenigol lawol pewnetegol e oɗo saaha joni ko temedere sappo e ɗiɗi kilométre ngol lawol noon ngol fecci ko pecce ɗiɗi feccere arwaninde nde noon ko hakkude Boutelmide faade a joyre ɗum noon ko société travaux biteɗo ATTM kañum halfina nde ɗon golle feccere wonde nde noon ko tuggi a joyre fayi to wiyete Elega ɗen golle halfina ɗum ko société biteɗo GTM golle goɗɗe kadi ne goodi hakkude Nouakchott faade Boutelmide ɗum nden tawire nan ɗon fodde capanɗe nayyi e ɗiɗi kilométre ɗum noon ko société ji ɗiɗi Mauritanie naɓe kañumen ndendi junggo e faadu woni tigui société biteɗo Batea e société biteɗo GTM ko kamɓe ɗiɗo kalfina ɗeɗon golle ɗiɗo jillu nongo jagorgal waɗi toon ko mbaɗi kay e kala saaha kaldigal kawrugal kay e kala saaha laamu ngu ne yaaha yurdoyade kay to golle ɗe jarata so tawi golle ɗe ne ɓosa no fewi so tawi kadi golle golleteɗe ɗen dewine lawol ɗum noon tawa kadi koye yamirore hoorejo leydi ndi kanko hoorejo kanko jagorɗo kalfinaɗo yangata woni ministre de l' équipement et de transport noon o yahani goto mo yaade secrétaire général ministére o hono Mokhtar Wul Mohamed El Yaddali e autorité ji kewɗi taw ko nokkuji ɗi o yaado men tawtorama jillu ngu o holliri don wonde kay waɗi yamirore nde golle ɗe gasata ko ɓuuri yawde e yaccade tawa kadi ene ndewi lawol hano hannirtini ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie teska nder leydi Mauritanie kala ñande alarba ko conseil des ministres woni jonde jagorɗe oɗo ndeɗo yontere noon ma conseil des ministres waɗa wayloji seeɗa saabu kayɓe kayti wadde ɗum ñande alarba ko talata janggo o conseil des ministres o joɗoto addantaɓe joɗade talata janggo noon ko teskede ñande alarba ko julde taske nder leydi Mauritanie ko ɗum saabi oɗo saaha joni ɓe dirtini conseil des ministres o ɓe mbaɗi ɗum tigui ñalawma janggo o woni talata janggo leydi Mauritanie noon laamu leydi Mauritanie ɓe puɗɗima altine hande o ko wiyete campagne de sensibilisation woni tigui famminde yimɓeɓe jettini ɗumen kay ndeɗo wempejere tataɓire wempejere tataɓire kay dampude taw koko fati e oɗo mboros coronavirus ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen nummimata leydi Mauritanie koto Sénégal paɗen Serigne Babacar Sy ko khalifa général mo Tijani ɗi daɗi ɗo kayno doole mum ponno e kala saaha baɗo hirjinoji mum ko fate
haɓade cargol oɗo mboroso coronavirus o erima dendagal julɓeɓe kala ha tengtiɓe leydi Sénégal ɓe mbawa tigui wattude hakkillaji mumen e jamiroje laamu ngu nden to kaɗoje ɗeɓe dokkete kala saaha ko fati kay e rentade cargol oɗo mboroso coronavirus o erima yimɓeɓe kala ne mbaɗata ko witede geste barriére moni kala ne waɗata cuumorgal mum salo tigui jiñodiral e kala saaha kadi sodoro sabunde e waɗa jamiroje ƴetta ñakku mum hono noon laamu ngu yamiri e kala saaha o haɗani ɗon tan e wiide jande witede Sene News holliri kay wonde o rokki yamirore e oɗo saaha joni gam yidde molade Allah kay e oɗo rafi coronavirus ha tengtine ɗo wempeƴere tata ɓeɗe duncude o holliri tigui kala chef de famille woni tigui kala neɗɗo nde ittata sadaka anniyon on sadaka noon o holliri ko neɗɗo kala woni joom galle kala yo ittu kilo sukara wondude e kilo maaro e litere diwlina sakko miskineɓe ko fati kadi e waɗa teddide kadi ko fati e duwawuji e wadde nafilaji o holliri noon e kala julɗo kadi caggal nde salligui ha salligui mum timmi waɗa tigui darɗe ɗiɗi e nder ɓen gayniɗe darɗe ɗiɗi waɗa oɗo duwaw on duwaw mo yamiri noon ko temedere sappo e goho astahfirullah e temedere sappo e goho salatullah alnabiyu e temedere sappo e goho ya kaafi temedde jeenayyi e tati ya latifu capanɗe jeegom e joyyi hasbunallahu wa nimal wakilu goho la suratu al ikhlas lawol gotol suratu al falaq lawol gotol e suratu annasi lawol gotol jomuma sakkitoro salatu ala nabi e wiide jayne e witende Sene News ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate celal ade kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗinoɓe kewatde kala subaka so huccidde ɓesgu ngu annide ɗumen bulletin coronavirus to yarata e nder leydi he yoɓe kolliri noon ñalawma hande o rafi o ustima seeɗa par rapport a balɗe ɓennuɗe saabu ñalawma hande o caggal kayde ujunnaje ɗiɗi e temed tati e capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo o kolkisa tawa tigui ne wonde mboroso o ko temedde joyyi e capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe joyo to ɓetama to banggue pourcentage ne holliri nder temedere kala hen 24,40% ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder ɓen noon hen capanɗe jeegom e ɗiɗi contact civil hen goto ko cas importé woni ittude caggal leydi temedde joyyi e sappo ɗiɗo heddiɓe kala ko cas communautaire e nder ɓe cellano ɓe temedde ɗiɗi e sappo e goho kepti caɗele men paati galleji men capantato e tato en tampisanema ballite to banggue fofago yimɓe jeeɗiɗo kawle ladial tugui hankki faade ñalawma hande o leydi Sénégal tugui ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni dendagal widditiɓe e doggol corona ɓe jettima capanɗe joyyi e ɗiɗi ujunere fayi temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗi e goho neɗɗo e nder hen noon capanɗe nayyi e tati ujunere temedde joyyi e nogas e ɗiɗo neɗɗo keptino cellal mumen ujunere temedde ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗo woni ko hawre ladial ñalawma hande o noon wonduɓe e mboros coronavirus ko hedde juuɗe safroɓe e nder jooki leydi he kala koɓe ujunnaje jeeɗiɗi e temedde jeere e nogas e goho neɗɗo aleda hanki o ɓe kolliri tigui ko ñakki nder leydi Sénégal ko ujunnaji ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetoro yimɓe ɗiɗo ñakki ñalawma o goto so tawti tigui e ñakkinoɓe guiɗaɗan ɓe ɓe jetto temedde jeegom e sappo e goho ujunere fayi temedere capanɗe jeegom e jeegom o neɗɗo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to marché Sandaga aleda hanki o sanga 16 woni 4 kikiɗe to marché Sandaga ko goski babiraɗo goto yiita wondani e wonki o tawa noon komo maayi e nder terrasse magasin goto taw ko magasin abandonné woni tigui nattude o hutorede ɗaminiɗo heɗede ko ɓoyani koye nder hen tigui ɓe tawi o wasi fittade makko andaka taw noon ko yooɓi fittade makko loskoji udditama hen beele ne ande holko saabi maygol makko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen oɗo saaha so yonti ene teska tigui accident ji ene ɓeydo no fewi e nder booli leydi Sénégal aseta ɓennuɗo o sappo e jeeɗiɗi lewru juillet sanga 19 heures ko werla goto mo hinde woppoya mo matricule DL 0622D yani e dow lawol tawa kadi ko poryal makko fusi ɗum saabi accident o oto o noon ummino koto raɗire o fano ummino koto raɗire omo fayi to Dara bilan o noon ko mayɓe ɗiɗo wondude e barmuɓe sappo joyo e nder barmuɓe sappo joyo ɓe kadi teskama hen ene waɗi tampuɓe no fewi mayɓe ɓe noon hen goto ɗo wiye Wadda keddiɗo ɗo wiye Mbayi ɗiɗo kala ko commerçant ji kadi ko commerçant ji ɓe ummino noon ko to luuma to raɗiru ɓe patuno koto Dara goskiji mabɓe kamɓe ɗiɗo kala e gañiɓe kala nawama to hôpital Magatte Lô mo Linguére keddana uddita hen ha joni koye on fannu keddoɗen policier goto biyetenoɗo Samba Biaye feranoma oto to Mbour ko hen wasi fittade makko tawi kadi oto pirɗoɗomo ko chauffeur mum doggo police scientifique noon teɓima sagata gorko goto tuma
maɗo kay kañum tigi warimo yoɓi fittadu makko o noon caggal nde naggam tawama tigi oto muɗum ene waɗi tigi trasuji ƴiƴamna o nde naggam noon wuuli ha soori ladde inde makko ko emma en o wulino ha soori ladde caggal ɗum nde o andi tigi lekki ala laati ala ko ɗon o felliti gonɗinde wonde kanko tigi feriri oɗon policier basɗo hen fittadu muɗum oɗo saaha joni noon tawi tigi e juuɗe laamu ha joni koto leydi Sénégal keɗoɗen to Touba ɗon wiyeteɓe Baye Fall en ɓe coodi ujunere nogas jeetati jawdi taw ko layyeji ɓe mbawi addande ɗum khalifa général mo murid hono Serigne Mountaga Mbacké hono no kay hono heno ke wadde e kala saha kono noon kadi hono biteɗo Serigne Sidi Ndara Diène on ne kañume goto so addi coggal taw ko coggal temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom jawdi kañum goto addi faade khalife général de Mouride woni tigui Serigne Mountaga Mbacké ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal direction générale de douane tawi kadi ɓe kolliri tigui wonde douane tawateɓe poste frontiére to wiyete Mpaka tawi ko yoytiɓe to Ziguinchor ɓe nangui ñande aljuma ɓennuɗo sagata gorko goto Guinée Bissau najo o nanga noon ko sanga 18 heures woni 6 heures kikiɗe omo yahanno noon o yahanno koye oto goto taw kadi ko oto dimdowo marchandise uji oto noon won dimdani marchandise ko oto dimdowo marchandise oto camion de marchandise kono ko vide ko hen tigui o jonno caggal nde laamu ngu waɗi enquête douanier ɓe mbaɗi tigui enquête oto ɓe coyni boîte de woto ɓe udditi boîte o noon ɓe tawi ko kanko jogui coktirde ɓe udditi boîte o noon ɓe tawi hen ko kalis kewɗo no fewi taw ko wiyete billet noir woni halis mo suwa lawƴede on halis noon caggal tigui nde ɓe namdimo mbaɗi los ko holir tigui wonde ko kanko jeeya halis o tawa kadi ko nulaɗo yo yaw lawƴoya ɗum to leydi Sénégal nde losgoji mbaɗa hen noon waɗa tigui examen ji mbaɗa e oɗon ɗiɗon faux billet ji hollirama tigui onon billet ji noir hollirama ɗum noon tawa hen ko temedde joyyi e nogas billet taw billet hen kala ko 500 euros wondude e temedde nayyi billet taw billet hen kala ko 50 euros wondude nogas joyyi billet kala ko 20 euros sappo e tati billet taw billet hen kala ko 5 euros foof jaɗo mum ene qiime ha 184 millions 38 mille 575 francs CFA kanko noon Guinée Bissau najo teɓaɗo noon e oɗo saaha joni mo tawi juuɗe o wattama tigui e juuɗe justice enquête nana jokki hen ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jiyan ha to Kaffrine subaka hande o sina musto waɗi e dow lawol Kaffrine to hakkude nokku to wiyete Mahelem e to wiyete Hoddara ko bisa goto felɓodiri e Caterpillar umminoɗo to Tamba waɗi mayɓe ɗiɗo e barmuɓe hewɓe no fewi mayɓe ɗiɗo ɓe ene mayɓe ɗiɗo e barmuɓe e barmuɓe heɗo hen ɗiɗon tampi sanne ene tampi sanne koto Mbour paɗen Mbour ene waya daƴƴani caggal kay oɗon policier basnoɗo fittade mum e accident taw ko oto feriɗo ɗum biyetenoɗo Samba Biya eɓe goya ɓe daƴƴani e oɗo saaha joni kadi ko accident goɗɗo waɗi toon caggal kay ko oto mo hinde clando umminoɗo to Mbour ko kañum tigui falmodiri e joom moto goto noon ɗum noon chauffeur clando o kañum e hoore mum e oɗo saaha joni tawi juuɗe dadiɓe kanko chauffeur dognannoɗo moto o noon barmi hen barmande musde no fewi omo tawi tigui e juuɗe safroɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sono mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen hujjikintoɓe janguinoɓe école aji woni syndicat des étudiants syndicat janguinoɓe école aji tawa kadi ko signataire du 15 octobre 2016 ɓe mbaɗi erago faade dendagal ɓen janguinoɓe école aji kala ne gueddata ha laaɓa ɗiɗon examen ji baɗoji ɗiɓe kewi wadde kala mayirɗe hitande woni fin de l' année scolaire ɗum noon ko hollirde mette mabɓe kay e yidde wadde ndeɗon tikkere hofmo juuɗe ha joni ko leydi Mali keɗoɗen fama woni forces armées malienne aleda hanki sappo e jeetati lewru juillet ɓe mbaɗi tigui opération mabɓe tawa kadi ko laaɗe diwoje woni redde aérienne ɗum on opération noon ko yidde haɓade kay e pelle ceɓɓitiɗe tawateɓe nder falde Kuccala ɓe mbaɗi jihadiste uji jeetati ɓe kolliri jihadiste jeetati ɓe jooɓima pittari men ɓe keftiniɓe kadi pistoleji kewɗi e gaɓirɗe kewɗe goɗɗe ɗen noon ɓe ayni bomboji ɗe noon koto tulde witende kolina mo lunkina e to wiyete koni toɓɓi noon ko ɓeɗon jihadiste uji tawa kadi ko teskaɓe e oɗo saaha joni tawateɓe nder ndeɗon falde ɓen jihadiste noon ko ɓuuri hewde tawateɓe toon e oɗo saaha joni jiya tigui koye fedde witende GSIM woni groupe de social islam et aux musulmans ha joni ko leydi Mali keɗoɗen jeyana ha to Bankasa ñande aljuma ɓennuɗo o ko neɗɗo goto kañum tigui wara e janggo wat boniɓe wat joguitiɓe ha teddi to ɓe jaari noon koye ɓe ñani ɓe gaari noon koye arnoɓe luuma e luuma to nokku wiyete wuuro wiyetego Kulongo e nder
cercle bankas ɓe mayi neɗɗo goto maji hen fittade mum tawi ko commerçant ɓe biftima kadi otoji jeetati ɓe jaadi otoji jeetati tawa ɗiɗo otoji ko addunoɓe ɓeɗon commerçant ji arɓe luuma ɓe namdi ɓe natani noon koto nder ladde tawa koto ladde witede baya ladde witede baya ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali keddoɗen ha joni jeehen ha to Nara caggal kayde janggu seɓɓitiɓe mbanno tigui e société ATTM wondude société biteɗo Covec fewnoɓe goudron e nder leydi Mali to funnague Nara ñande aseta ɓennuɗo ha waɗi ka yimɓe tan Mauritanaɓe ɗiɗo biftama hen o jeeyaɓe société ATTM wondude chinois ji tati jeeyaɓe société Covec gouverneur mo Nara hono colonel Amara Dombiya tawi kadi ene ɗoftimo commandant de la zone kati hono colonel Boubacar Yansari Sanogo ɓe jettima tigui to nokku to ñangu ngu waɗi to taw addi toon ko wadde constat yirude guite mabɓe to bonande nde foti ɓe teskima noon wonde kay camion ngaji kewɗi citerne wondude camion ngaji mawɗi no fewi engine uji kewɗi duppama hen e dépôt mawɗo taw ko dépôt carburant duppama hen ɓe kolliri noon maɓe darano doole mabɓe ponno ha dendagal waɗɓe ngal ɗon bandiyagal kala mbawa teɓede ndewne lawol o holliri kadi wonde golle ɗe ma jokku hano hannirtni ko noon kadi hono Sidi Hamden on ko chef de projet ATTM gollotoɓe laabi ɗi on e hoore mum holliri wonde nguɗo janggo haydara ala ko dartinta e golle mabɓe ɗeɓe poti gollade gam yidde fewnude e ngollol lawol jokkodiri o ngol kay Bamako faade Nouakchott ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar aleda hanki sappo e jeetati lewru juillet sanga 21h woni 9h jamma ko accident musɗo waɗi hakkude woni tigui hakkude Kulunkoro faade Zantiga ko auto transport mo société Sotrama mo matricule BA 85 57 MD umminoɗo to Fana ina yaɓani Bamako yani e baltol gotol sarato wiyete Bagunu sarato wiyete Bugudu ko poste ko poneyal makko noon poneyal auto ko kañum tigui fusi ko ɗum saabi accident o bilan o noon hollirama tigui ko sappo e ɗiɗo neɗɗo gañiɓe hen hay sinno hay goto wasani hen fittade mum sappo e ɗiɗo gañima hen e teɓen sappo e ɗiɗo gañiɓe hen sappo e goho ne tampi sanne ko goto tan woni gañiɗo hen gañande sembride no fewi kamɓe kala noon ɓe nawama tigui to wiyete CF référence mo kulinko ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali keddoɗen communiqué jagoɗo kalfinade ko fate cellal AD ɓayini communiqué mum tonggode 1.5 ko fate mborosa coronavirus o holliri noon ñalawma alada hanki o ko 1.6 neɗɗo o holkisa hen yimɓe nayyi tawama e jaati ko fiɗaɓe mborosa coronavirus e nder ɓe cellano ɓe temedɗiɗo kepti cellal mumen hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi ñalawma hanki o no gasi ɗiɗo neɗɗo noon ɓe cellal wonduɓe corona nan antiri e nder cuuɗi cafriɗe leydi ndi hen ɗiɗon tampi sanne ma mbaɗeteɗo banggue fofango taɓantaro tata woɗɓe ene gondi e corona kono ɓen musaka no fewi tawate ko nder galleji ɓen ko hen keɓata safruji mumen ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni leydi Mali tugui ko mboroso naati leydi ndi ɓe jettima sappo e nayyi ujunere temedde joyyi sappo e taro neɗɗo fiɗaɓe e nder hen sappo e goho ujunere temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗo keptino cellal mumen temedde joyyi capan tato ko hawrela diala e oɗo saaha joni dendagal ƴettuɓe ñakkoji mumen nder leydi Mali ɓe jettima temedere capanɗe joyyi ujunere e temedde joyyi capanɗe jeegom e yimɓe tato ƴettuɓe ñakkoji mumen taw ko ñakku arba ni ngo woni premiére dose so tawi ko ƴettuɓe dose uji mumen ɗiɗi kala e oɗo saaha joni ko capanɗe joyyi e joyyi ujunere en tawi temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi o neɗɗo jagogal kalfinaɗo cellal AD mo leydi Mali waɗi erago faade dendagal malinaɓe e wurɓe nder leydi he kala ne mbawa tigui arde ƴettara ñakku mumen hano hannirtini ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen mima to leydi Mali koto Burkina Faso paaden Jean-Luc Mélenchon ko député landa leydi France wiyete la France insoumise ko kadi ko sarɗiyanke e nder leydi he kanko ɗon waɗi jillu makko to Burkina Faso jillu makko noon o wawi yettade ha nokku kay to monument Thomas Sankara tawate toon o yi kadi ha to bâtiment to Thomas Sankara warno ñande sappo e joyyi lewru octobre hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeetati woni 15 octobre 1987 o awi toon lekki noon to kadi nokku to monument Thomas Sankara noon o jojjini ɗon zèbre des fleuves hollude tigui sunare makko o waɗi kadi discours patamle mijo yeeso jeydiyankoɓe on discours noon ko ñemtinde Thomas Sankara woni tigui hollirde discours kay wonde omo yiiɗi Thomas Sankara omo yaadi e muɗum kabaruji men joolam jaɓeri sen ummima dongre Afrique koto leydi Danemark paaɗen biteɗo ɗo Koors Westergaard ko artiste dowluɗo no fewi tawa kadi dowlunomo ko hitande kay o waɗno caricature en 2005 o waɗino caricature ñingde e nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam Mouhamadou Rasoul sallah sallam o ñinguinomo noon e caricature o dessinero sappo e ɗiɗi dessin ɗina dessin ngaji noon ko ñingde hen nulaɗo men ene waɗi kaala o hollit tigui kaala o no annama
bomboni gila nden noon o dowlino no feewi e on ko on tigi yalti aduna e oɗo saaha joni o yalti aduna noon ko alade hanki sappo e jeetati lewru juillet hitaɗo ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho yalti aduna ko duuɓi capanɗe jeetati e jeegom oɗo saaha kala ɗon omo tampuno no feewi wonno koye sippirde rafi ko ñande capantati lewru septembre 2005 o wonno tigi sappo e ɗiɗi décembre omo ñiŋa hen nulaɗo men mo jaam e kisal woni ko on yalti aduna aleda hanki waɗe mbiya yo Allah yommo golle makko koto leydi Allemagne paaɗen toɓoji kewɗi ndiyam caamino e nder dongro Europe kala ha bo Europe leyɗele Europe kewɗe mboomi hen ha tengti leydi Allemagne hollirama tigui kala saaha bilan oɗo ɓeydo no fewi to leydi Allemagne e oɗo saaha joni bilan wasɓe e pittali men ɓe jettima temedere capanɗe jeegom e yimɓe joyo e nder leydi Allemagne he tan Angela Merkel ko chanceliére leydi Allemagne o waɗi erango fade dendagal leyɗele Europe kala nde ɓe dartoɗo doole mabɓe ponno fade kay haɓade ko wiyete changement climatique et réchauffement climatique kay beele gueɗe paaɗi ni enen dokko ha laaɓa e nder windere ha tengti e nder Europe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguji ɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.